Enen ɗo fof en janɗi Fuuta. Enen ɗo fof ko en julɓe. Eɗen anndi so yehi ka juulirde, yehi juulugol juma ka meɗen. E yehi almaami on no jonne leggal. Ngal leggal ɗon ko ɓuri ko ngal yiyata ngal yalta ka nder juulirde. Sina aɗa juulirde liɓete woni. Ko honno ngal leggal innete ka Pulaar? Aɗa noon na yahi nan tuggordu dey. Na ya yaaru toon dey. Ah, ko ɗum ɗon mi faami. Ngal leggal honno ngal innete? Min mi anndaa honno ɗum innetee dey sina. Ko non on si onno. Ɗon anndi Fuuta so yehi ka juulirde. Hay gaago en no juulirde gogo a yehi. Almaami ɓe no jogii leɗɗe. Wa mi yiyay ɗum go, mais mi anndaa ko no innetee Pulaar quoi. Mais. Non, min gom ɓe. Ok, jooni toujours en artay ka sengo ka diina. Ok, Allah waɗi en ɗo fof, toujours kadi ko piihu wona kon ka nder juulirde. Hari ɓaawo ɗo, ado juulirde wano o paani arde, hari on anndi ko cuuɗi huɗo warrete kam. Si cuuɗi huɗo ɗin, juulirde nden darnaama haa gaynaama, ɓe waɗa leggal ka hakkunde. Ngal leggal ko ngal jogiti ko war ñakere nden. Ko honno ngal innete ka Pulaar? Adorama am. Aɗa noon na yahi nan tugalal dey kadi. Ɓay landi ko ɗon arata, ɗon fof ko ɗon ardata. Non, ɗum ɗon kadi fof mi yejjiti. Ɗum ɗon kadi fof a yejjiti. An ko no annduɗaa e mum? Ah, min nana ɓe na tugalal suudu. Eyo, an tigi a inni ko tugalal suudu. Kono ɗon ko fii juulirde nden. Kono anndi tugalal suudu ngal haray ko ka tugal ɗen ka seraaji woni. Ɗa noon a yiyay hara ko ka hakkunde ngal darɗa, kanngal jogiti war ñakere nden dow. Ñande kala nden juulirde ɗon liɓa. A yiyay ngal leggal ɗon, onno ɓe mawla ngal, onno ɓe waɗa ngal, ɓe huura ngal linca haa moƴƴa. Ɓe ndi ngal yaltina hara ɓe tambora ngal wa boobo. Mi anndaa ko no ɗum ɗon innete. Anndaa no ɗum ɗon innete. Pindalal ɓe sikki. Ha? Pindalal. Ah, ko ɗum, no gasa, ko ɗum wiɗa, mi annda. An ko ɗum wiɗa? Ko woni pindal, e sifani en ko woni pindalal, mi annda ko piihu ngootum kon. Ɗe tugaale ɗe ɓe darnirayno juulirɗe ɗen ɓaawo ɗo nun. E ɗen tugaale hiɗe ɗuuɗi seeɗa. Ko woni ngal tugalal ngal yewtuɗaa ɗon fii mum wonaa wal tumbo ngal tigi. E anndi ɗen timeeje, e ɗen tugaale ɗon fewndo ɓe soppaynoo ɗe. E na yimɓe seeɗa pooɗayno wano siga ngal tugalal ngal wi'uɗaa ɗon adda ngal innugol ɗo yimɓe ɗiɗo. Mata to jiwngal ngal hewtina ka juulirde ɗon. Ɓe waawataa gaynude hari ko mooɓondirte wasi ko haaju waɗi. No wonɗa siforata ɗon ko non goy. Fii addugol ɗen tugaale. Ok. Ɓay non fewndo ɗo juulirde ɗen jooni ɓe sansude ɗe, ɓe watta toolon. Ko ɓuri kon e ɓe ittay, si ɓe itti ɗen tugaale ɗon, ɗen ɗon haray, ɗen ɗe faynaaki haray ɗum ko jama addi ɗe ɓay, a yiyay ɗe tun annda, hay fii haray ɗe ittaama. Wiɗa non ngal ɗo honno ngal innete? An ko annduɗaa ko? Ko ɗo huccanimmi seeɗa quoi. Ok, kono noon sifoɗaa non ko non woniri? Parce que min tigi ka men ton, e no welammi moƴƴi, fina tawa men on. Fii honɗum non, mi meeɗa soppude, mi meeɗa remugol. E ɗin piiji fof mi meeɗa anndugol. Ok. Miɗo meeɗi kadi wayrugol ka men. Mais e na innugol ko ɗeya wayrande neeɓiije. Fii honɗum sowndu o mi yahay. Si mi ari kadi na innugol si mi ari haa Conakry, ko ɗon mi woni arde. E fii innugol kadi hara famiiji goo ɗuuɗaa ka men ton, ka Fuutaari ka men, mi yahay. Fuuta no welammi. Mi jindi non e nder Fuuta kadi arana telmile tun fii humpitagol Fuuta seeɗa. Honto jinduɗaa Fuuta fii falta men ndaara? E wano ka wiɗaa ɗon Labe, mi yahi e Leluma. Ok. Ɗum fof ko fii diina. Ok. E wano telen ardugol e Bokeeri ndin haa ka ɓee ɗo en Gaawal ga, Kundaara argol ga. Ton on fof ma argol hetta Saare Ɓoyɗo, argol Ngaabu, e comme ça. Ok. Ɗum ɗon fof noon ko fii faltagol fina tawa on diina jannde ka. Ɗum ɗon fof, ɗum ɗon wano ko mi yaaruno ɗo e l'an 2019. E na innugol ko fii diina naɓuno lan waɗugol e on tournée ɗon seeɗa. Ok, ok. On tournée ɗon ko naɓunomi l'an 2019. Ko tawde mi nanay wano yimɓe ɓen no wi'a nokkeeli goo si men fotti ɓe na ɓe Boke ma ɓe na Gaawal ara aade no humpa. Aha, ok. Ko sabu ɗum ɗon waɗi. Ok. Si mi rewoy ɗin nokkeeli ton. Ok, ok. Oɗo lanndi mo hono tawɗaa ka maɓɓe o si no foti? On tigi wiyay no foti ɓay ko yimɓe mum woni ton. Ko won tun haray no hiɗani yimɓe mum ɓen ka hettoto ɓuri no tawri ɓe non ɓay haray mo be mum no yurmat. Ok. Haray musidɗo. Jooni, awa, jooni. Ko jooni ɗo ko on haray on weltanaama. Ok, min kadi haray mi weltike moƴƴa noon ɗon. Vraiment, accituɗaa tan ma ko ɗaɓɓutuɗaa men ɗo, e a holli men koye gootum, e a wakkili kadi fii culture men on no yaara yeeso, e haray siga ma no duwa heɓaade buy, e ka famille men, e fii ko ɓeyda en naɓirgol yeeso, humpita en siga ɗi jibi ɗibiiji ɗi en anndaa ɗo fii mum. Vraiment, haray o tigi weltike moƴƴa noon. Lantoro jama o, yo ɓe suive moƴƴa, ɓe abono, e ɓe jonna ma force. Parce que ko ɗum ɗo wawata naɓirgol e yeeso hannde.